Before julde men de ndimbe fof ala la lali i mi wona bilam an kay a wawi ñantaɗo ɗo wakko sakma aɗa yaha aɗa ƴeewa ya piye jenani hey an ko ɗeɓɓo no goni an an he walla ko ñaagui man haalis ko ɗum tawi hangin hoorema ya mami totti wawi yahaade hakkude men anani mbaɗe kalis yimɓe yahaade hakkude men aɗa eero saw wote ɗo weti ɗi ɗo somi ala mi yalta wote min ma ha ɗon wote ala bébé ɗum jirani kada haala hen inchallah sar ko juuɓi ɗum ɗon kam garto janggo mbaɗen ha moƴƴa an ko wulloma woni ko fewani ala wi kam joni mi wona debbo mi bolle puɗɗo wulloma fewani mi awi hami mayi mi hawi hami mayi haydara fuɗani mbiya sukkune ana kon mumo caga udde ɗo ala har mbimay wona cikala min komi caga mimi wona caga de jam inchallah ñande tottuɗa ham so wonno yaltirni noon gartirnomi tottuma haalis ma moƴƴi gasi e pamodiri ɗum a jarama yo yetti aɗa galle inchallah ya yetto merci beaucoup est ce que sutura Allah wawi sutura kori ko Allah mawni ƴeew tan min mi jogorno hoyde gacce gasi min tan jogorno hoyde ɗo gasnde balɗe ɗe awa gasnde balɗe aɗan liggey amen no wayni ay courant ko joni arti ɗeɗo balɗe foof koye coupure min goni ha neɗɗo kadi ko liggoto ko hen dañat kadi a famat kam tan mbima wona ngol lawol Udio ha mi titete udo amde